Alice ko pullo Pado gando kecho ngondo yeso kaya Garataga Apele ma pullo mi welto No diram pullo mi welto Nenam pullo babam pullo Faso aduna ye Warti mi pullo Minyaira mi pullo Tunjada punyairu lenyol ma konon tigi mi salminima Sar Abdoulaye Sar gorko mo ndurmaji fune tawreede hande to nokku en wiye Dakar mbiɗa noon beele dente men tan ene mbawi yaade gaga rawɓe eyi hakkillam dental fof baɗangal so worɓe meɓe tantan so debbo ala hen fewata so rewɓe meɓe tantan kadi so gorko ala hen fewata sabu ɗum ko juuɗe ɗiɗi coɗodirtade laaɓa ko gotel timmitta gongel ngel sa faami sa wi ne tan a wiyan ba sa wi ba kadi sa wiyan ne ko non tan e goto fof ne jogii miijo muɗum mo jiida e ngo miijo goɗɗo o jogii ngo goto fof e hakkille muɗum kadi e wawata ko miijo ma ngo yumta kono so saha mum heedi tan kadi waɗete goto fof e miijo muɗum na e miijoji kam jiida ko noon a salminama aɗa weeɓa no feewi jettoje godani geno galo gallo gila ganni arani en juuli e nelaɗo mo juulɗo e mum juumani mi yetti ceerno am ceernanɗo wi kuuɓe e ceeri woni ceerno ac mamoudou bagodin ac ha toon to sewnego fuuta ñorongo jeeri mi erima sukaɓe ñustorɓe leñol yoɓe gandu demgal ko ɗaɗol keccol ngol wisirte ngol wuura tan ko kuɗol ngol fiida ngol tebna kongol payodingol ngol fera laawol ngol itta kala lojol ha yahoɓe waɗɓe burtol jiya bolol fewɓe ne'ande aɓe mbaɗi daggol ƴewɓe jingat tan kono ɓe kulani loocol yooɓiɓe muñal e pellital tañɓe dadol nde tawnoɓe keñaki ɓe killaka codol ɓe newata tan koye bedda ɓe gondaka celol hatanteɓe hokkaɓe ɓe kulata jangol muñoɓe heege ɗon ka ɓe dogani bifol aɓe tombi dokke allah ɗe keƴata e kaakol min e maɓɓe min pelliti min mbingol ɗo leñol min cukkat gudde cereeri min ñoota kala kelol mamin nangir gaño leñol ngol hay sinno ko pittol min tonga min lonkiɗa min mbaɗa mo e teppol min mi wona nalanke kono mami fiilngol ɗo lefol e ɓeɓe ɗuwake e dundu cuuɗaki e baarol ndeysan yo allah yurmo haadi maliki si o wima o sañi o geese o taña ɗum o taƴani liwol o tannani nde yimre ko kanko ɗiɗi tuggi kuɗol haadi maliki si e sakko haabi aati debbo mo sewnego fuuta ñorongo jeeri tinna ñayrugo pinda tawɗa ko mi yagirta ko mi ɓigayna goɗannade yegintita kanko ngomi ko Alice ko MC pullo everyday esping gutto e kurson fati beta era do o embi watu o waitige en waitoto en waitige en fota e watu en pitoto na yawno ton fote watu o sa hedi ga fami education o sa fama dum amil toton tinno de imoden daroden fati bandiraɓe dada en tinno de imoden daroden lawi mawɓe ɓe tirino ta yegiten jangen en ɓiɓe men kalendelle men kalnen ɓiɓe men jangen en ɓiɓe men kalendelle men jangota nimisen